dara nimmi wartade ko be kali fof mi nyaagi mama ngaccabe enangam minanga manjade enangam minanga mangonde asubi mi subi ma sinyama dokam bernde mami tango mi wakko mi rondo ne yidde men de lara ni galleji ne yidde men de lara ni kalesi galleji kalesi ne min ko mai dende kodo mi fala min ko mi di kam wade min ko mi subi ko fi bay mi ala dingai binomi by me ala dingai binomi aduna e jude mun mi ko mi di hadi jedinen kongol jinabe hadi ngiminen kongol jinabe tembore yennana jomam sinno ko mayram ko gorko wonno cohlumi goto e mabbe min dañi oɗon teddungal mi ruttinta ɗum caggal oɗon teddungal mi ruttinta ɗum caggal jarga sare nana ara kañum e balde do e boyde seere be taw maɗo mbawmi wiidema yo yahta ko fewni fewi so ben ngari wara salmina ɓe ngari ko yimɓe nanga ñalawma mi yida noon haalde mi yida kadi gacce mi hejane gacce wona faami de so yolotoy wate an ko mbiɗa ko ko hen tan gonɗa ha joni ko hen tan keddiɗa ko ganduɗa ko ɗum tan e yasin ahange o biya jogor ahange o biya jogor holko min kaldi minema jidda ko ruttade hen caggal holto min dewi minema minen komin jinnaɓe amin mbawi andude ko moƴƴe ɓiɓɓe amen ne jinnaɓe amen daari hakkude mine maɗa moƴƴi wona ɗon ɓe mbatta holto min sakkiri hande min hufani besguji amen ɗum jiɗɗa guittude ɗo so a famani holko mi fama fammina ay sono wonino ko sago tere wayata holko coomi nder sono wonino ko sago wallahi tere wayata holko soomi nder e nder haala hande ka mayram ko enen jibin ɗum eyi kono kadi ko jibinɗen mo ko fof en potani tan wiide eɗen porsamoy ko yiɗa gonɗen koye forsude an ɗum jiiɗa baba galle ko kalanmi ko sukkanomi andade jeew sukkanomi haala ma ka mi yiɗa ɗum ɗiɗo jikkuji ɗe ni welanimi de ƴewta ko kalta ko an kay an tagui ɓinguel ma wona way saabu an fode hodde e noppa makko wiide mo e bamma ni ko waɗata ko wona lawol an tagui mo way sa winomo ar hurtoy ɗum ko nafoore ma way oto daram sabu yimɓe kalde tan puttina guite e les parabrise oto ni woni holɗum a jiɗɗa ko ɓinguel ma jooɗo do en janggo e jaam fina tan wiya rednama do e reedu e wuro ngo joni yimɓe mbaɗa holɗum duttoɗa aɗa futtinamo guite aɗa darami ya fewnanam oɗo guila ɓeeɗo garani aɗa wiyami holko namdete minen komin namdunoɓe est ce que ɓe namdino amen jinnaɓe amen ɓe namdino amen wona ka ɗo daro tan gaddanami holkom famani kofi bay mi ala dingai binomi aduna e jude mun min ko mi hidi kodo mi fala min ko mi hidi engokke kambade min ko mi subi kofi bay mi ala dingai binomi aduna e jude mun min
ko yidde maɗa jara ñimme wartade koɓe kaali fof mi ñaagi mama ɓuri bonde e aduna tan e nangam mi ko ɗebo calaniɗo joom galle mum nangam jibinta ko barki jibinta ko barkini jibinta ko feewi jibinata tan ko wirnoto bernde ma joom mi galle tambo mum mi tambo mi wakko mi rondo nde yidde men nde laarani galleji nde yidde men nde laarani kalesi e galleji a kalesi Tora, ko laɓannoɗen ko ɗum faali mi gacca hakkil sabu wuurde e maayde ka en keeri ndenen yewtere mi faala waɗande comme no biro mi annda ko bibole tagi wiitene ko hono moftandere nder hakkille maɗa sabu gila onon pamɗi an Tora e Rogi e Penda meeɗa on joɗɗinde yewtere kemmi hen ko mettinmi o meeɗa kam wadde ko mettinmi ɗum noon ɓayri gurdam e maayde ka en keeri faala gacca hakkil e ko jawreten ɗo ko mbaɗa ɗum to nder hakkille maɗa e neɗɗo wara ɗamina ko feere mum nde tan woni feere won feere nde ɓangnomi nde si nden firtude joni ɗo wonɗo si Allah flamɗo o jaɓi wodi ko gaɗɗumi si Allah jaɓi firtata ko noon ɓayru noon ko noon woniri gacca hakkille ko laɓanmi ɗo ko tigi noon ɓe ma miiraɓe ɗiɗo mi faala muñanaɓe tigi kamɓe tan goɗɗa Penda ko denɗiraɓe reedu Rugi ko miirawo ma reedu denɗirawo reedu e miirawo reedu pi ko hunde wotere ayde kalanɗa kam ko Penda paaleɗa calimi ko Rugi artirtanin ɗum Rugi wonko men jewtiri woɗɗi kam hakkille o tigi ana siwrata nde ñalande nde ñalande o ñamɗo haano wiyama yo affaire o mettima ɗo boutique ɗo ok non mena siwrata ha mon ɗon boy yawtete ɗon e oɗa mayram yawtete ɗon e tati boy ko ɗum ɓuri kam musde ko ɗum muusi kam ko ɗum waɗi ha mi faala marde boy o ela min ko affaire vengeance waɗi ha mino mara boy o ko vengeance boy o ko yeeta ɗo ko hay ɗum ala haydula
anandi min kam mi yiɗani boyo kono an boy si mi lartinima an hakkunde ma an e boy o ko affaire vengeance hollarani boy o walla ko saare mais nde bien sûr ko vengeance an tati ko hollirta ɗin ɗo ko wayi ɗum ala haydula wayi haydula ɗum ala min boy anandi honum simi mariɗo boy o 1 mois 2 mois rek mi yaha mi mara mo jimmi o mi addamo ɗo galle ɗo wa ko ɗum mbaɗanmi yo kay boy min si tawi a nanananno kam na sehelaɓe woni tan ni sabu kala ko ruuki en suuɗodirta en hallintiranan gonga a faami min on sago am waɗa sago am muña nak fi Allah si a wawano ɗallude tati e mayram ɓe yaha ɓe continue wima ɓay an a falaka o affaire vengeance hollaramo ni boy jaɓana kan ɗon s'il te plaît alpha accu non min a fala bonnude sehlagal men ngal si a falaka bonnude sehlagal men ngal wona haltanan ɗum anani a faami wona haltanan ɗum min ɗalda o mayram o an tati ko yeyata ɗo sa falaka bonnude sehlagal men ngal sa haltani kam ɗon hakkude men ɗe c'est fini en jadata mi hallama ɗum jen jan tendina yimɓe ɓe mariage o sallah wiita kam ɗo yon altu tati hol mi falaka jejirani miirama debbo o no calorɗa goɗɗo lippambo ni non calorɗa kala goɗɗo lippanene ma ɓayri noon ko noon wayi wara lippu debbo ma ɓoyi yo ko ɓoyi miirama o si lippama no musirtama ni si a lippi debbo ma on kala musidɗo mum noon ko noon musirta wadde noon ko noon min faala si Allah flamɗo o jaɓi min pellirima o kamma pelle weltima no feewi weltima ko ganduɗa mi wawa haalde e dara guileli jidda kam ko waɗanda kam e aduna foof ko hande ɓeydoɗa tentude kadi mboɗa anduno salogol ma wona e dara ko kuli tan ayida ko serni min haydara min rogi miñam min e penda ayida ko serni men kadi a jarama ay mara hen ko musma e lawol gotol ay gotol a mettene e musma domin mbaɗuno hiccanke hanke janggo ɓuura kala ko jiltomi ko ngam weltinde fittanmo e yomi ƴeewoy goɗɗo ne wawno arde taw weltinta fittanmo taw weltinta fittan mboɗa laaɓa ko ƴiƴam maɗa weltinte fitanma weltinte fitano komin kadi weltinte fitanma oto heɓen kulukulu e nder kadi ko kalɗa ko mi nani mi faami mi sowi ɗum mi waɗi ɗum e nder gandam kadde gurdamam jejitta musata mukk kamin mbatta jiɓora mukk hamin loota sabu fitano mo sabu gilli ɗe jogimi faade makko mi hortino kala ko mboɗo golla lesas mam ko ngam belade ma ngam weltinde ma kaw mi waɗanma ko mena wadde mi wondi barki fittano mi wondi mi metta wadde ko nder musu kaddi gurdamam metta wadde musu te an sa haali seeɗa kaw kala wonde gurdam e mayde an wona ɗon du sala tañiro kon ma mambatu fijjiɗo e ma e koyɗe ma a dusan non yimɓe a yadare amen a temidinat kaw ɓerde ma lamde e jidde ne jiɗɗa amen so Allah jaɓi
mi wondi mbimami komi gonɗanoma meta e debbo musma mi weltini ka ɗum tan keddotonɗa ko naɗi ɗum tan keddotonɗa weltino fewi kambode min ko mi suubi ko fi bay mi ala hadde ngay binomi aduna e juude mun min ko mi hiidi ko yidde maɗa jaranim mi wartade ko ɓe kaali fof mi ñaagi ayno bimami ni Penda hakkunde makko here Togora koro e mirawo palnomi continue joni noon ɓayri mi laari mi lartindima ko jikki fi dewgal wonno hakkunde maɓɓe gila e cugayel ya nden mi faala tawren ɓe sabu no an e min enen dendi ɓe ɓiɓɓe hakkunde men nde wona sehlagal joni wallahi e joni enen dendi ɓe simi ala a wawa ɓe fewjande simino ɗon a fewjanamɓe minen piigala faala ɓay joni ko noon woniri ma guitten Penda bokke mbo innorɗo sabu no ko mbo yiiloyto ɗo mo ɗaɓɓa debbo ko pi wona toon hakkille woni yaade o yiiɗodiri e Penda ɓayri ko noon noon woniri joni mbaɗen feere ɓe gokkidiri taw wona ko ɓooyi mi nani konngol ma an nulna kam yiɗanomi lebdu Souleymane mi ari min kaldi mbo tawino kam gallero kala debbo o mi holli mbo ni wara no mbo yiɗi ni hinde simbo hoori o nodda kam téléphone o wiya hakkil makko ha joni ko Penda yiɗi fori maɓɓe nogay ɓe mi holli mbo ko hunde wurrambo halda kam Penda hande Penda jango ko halɗa ɗo ko ni yettere Allah mino he ɓawo ma kala ko waɗɗa mino he ɓawo ma wona anor ɓawo on ɓe ko enen dendi ɓe enen ɗiɗo dendi ɓe wona anor ɓawo on ko enen battidi ɓe wona anor ɓawo am wona anor yeeso am ɓe ko enen nabdindinta enen dendi ɓe enen dendi ɓe bisimilla seede muɗum o mi faalam mbo okkirtani kalna monsieur le maire Mambo Diaw mami haalna mbo neɗɗo ammo o gasi ko min ɗalluɗa ɗum min kala mi itta ɗum mi ɗal ɗum neɗɗo ammo Mambo Diaw wonno si on ari si ɓe jooɗiɗi on si halniɓe sikko ɓe anda ɗum wona cahan woni bisimilla moƴƴat si Allah jaɓi ni way kono nde ñalande yettorago ni Penda mo kay norɗo am sikku ñan ñanda hono waɗami tan ñan min ko min ɓurno ɗum yidde on tawi mi wawata noon wadde middira noon togoram tan mi mbo mi okkima Penda sabu needi ndi Penda neyindi togoram needi ndi neyindi soɓeyam mbo ɓe nangi o e laabi ɗum pi a yi waɗi han ko sabu Allah heruɓi e ko needi maɓɓe ndi waɗi ɗum so wona ɗum na tawa min kam mi lawoynoma enen kam ɗiɗo en laawinoma kay koye laaɓi ɓayri noon joni ko noon woniri Allah ko moƴƴi Penda ay ndesan siwnira kam nene makko seeɗa no nene makko jikku mo joguino jogade o
ko on pende jogi selli wallahi selli nen makko hawali maayi Allah yurmo yafongo kaw jarani ora wuldu si a wulliran a wullina kamin kala wala ko wullaɗo ha suka ɓettina ɗum mi andaki ma yi roɗɗi muñ anani bismillah min yaboroma muñ hande enen pi enen falano hande nena pende ota hen ɗo tawa inde ko Allah woddiri a wawani ɗum mi wawani ɗum muñ nde yidde men nde laarani galleji nde yidde men nde laarani kalesi e galleji ko kalduɗa e bawo min haajoɗum inen jahili miɗen bawo hay hunde me haldande sa si wona gonga hande o aduna ɗo kala ko wonani gonga rek ko fenande ko gonga remi haalni mo mbo jaɓi ɗum tan mino welti hen en tout cas mino welti hen ha ko Allah tan andi ɗum min ɓurima weltade par ce que hande Souleymane wonnoni ko koro am ko koroma bawo ko kawo amen kañmen gande si yehoyi ha mo famoyi komi haalni mo ko ha mo jaɓi okkude Souleymane debbo ɗon tawi weltini kam par ce que mi hande ko onon waɗi ɗum mi jogui ɗon kala si yawre mino faala nangana kam Souleymane mi faalaka nangiramo comme gorko ma nangirmo comme miñira key koroma mo bokkiɗa nene e baba par ce que ko koroma wona gendama dewgal noon kala no weliri ni mettirta no faala ɗon kala wara ɗum sorade mi hena minen ha par ce que kala ko aroy si metti koye duwam aroyran mi haalde e paa o ha mbo jaɓi comme on côté mino faala wallirmo kam ɗum boyi so mballi kam ɗum tan tamino weltani o surtout ma noon ko a woni debbo a muñira toujours ko a muñira ta darani yimɓe ɓe ko lebata ko toujours ko an jaɓara ɗum an wattani non ta darani mbaɗa fiyam e fi koro am fi koro meɗen e fi paa o kala ɗum remi ñaguima te mbiɗa andi a wawa kam ɗum waɗande nanima si Allah jaɓi ɗum mbaɗanmi Allah waɗi noon bo min e Souleymane déjà komin sehelaɓe avant famille minen jogui complicité mo ganduɗa on ñiiɓi hakkude amen ha paari toro min de mino nangi 100% o hay hunde hewoyta inchallah ta wona kañ iwrire muɗum de sina iwrataga si Allah jaɓi joni mi faala haalnaka mariage ma o ko hommo façon mariage faaleɗa par ce que andi ɗo wattu mamma diske ɗin ɗo ndongo daraji in ɗo woɓɓe in ɗo jonko mi falna haalnakam mariage o ko hono mbaɗirtemi par ce que mina andima yitere ɓolde mbaɗɗa ko noon tigi wayi andi min dal ana andi min certes mi hettoro men de ndongo en mamma diske en mi ama amen nice ma wona sah bandima en mais min ko simplicité o mi faala kala no wayri waɗir simple ina welana simple an haali de komin saloyroni ɗo wiye yo mariage o en tant que goro e galle ɓiɗɗo gorko goro yo wiye mariage o waɗi simple komo wannayi mo jogui kaale andira himɓe ɓe ɗo e ɗum noon haala law min parira noon joni ala basi mi anda noon kala hunde wotere minon falanoma ɗum haalnude pour tintinire law sabu nana ndeni hunde si waɗa he nder aduna ma hen an kala yiɗat ta neɗɗo mo tinɗa o inin hen tawa hande mi jogui neɗɗo mo ganduɗa e tinnimi mino timmimi e fewririmi janggi ɗi piw ɗum woni élage mammo e diawo sincèrement mino falnoramo tawa e mariage si on kalam ɓenni han no falano neɗɗo mo ganduɗa hande weltare am nde ko wayna dewgal mariage ni
ɓiɗɗo debbo fof ɗin falara nene muɗum ɗinin dari on ñande ñalade mais Allah hoddirani ɗum ala ko goɗɗo wawi hen wona wullu Penda an sa wulli min mi waɗa hono min mi yiyani nene mene min yiyani baba ko kawran min jiiɗo si an a wulli a min mi waɗa hono moñi wona wullu Allah ko moƴƴo moñi wona wullu mais hande ɗo kala nene ko nene waɗanannoma ɗo min mino ɗo min koroma kala ko wawi kala ko yara e mariage maɗa si Allah jaɓe mi hersintama min waɗananma mariage ha wona hattora ko nene ma si ala ɗo wona min kala mi hattora ko nene ami ala ɗo walla bawa amen ko ɗum woni aduna moña nane nde yidde men nde laarani kalesi galeji an kalesi anne min ko mayde nde koɗo mi fala min ko miɗi kam waɗe min ko mi suuɓi ko fiɓay mi ala hadde gaybinomi aduna e juuɗe mum min ko miɗi koɗo mi fala min ko miɗi kam waɗe min ko mi suuɓi ko fiɓay mi ala